hannde noon jubbeten ko seeɗa e taarika fulɓe yaltuɓe e Ukbatu bnu Nafi'i walla jiiduɓe e ɓiɓɓe Ukbatu bnu Nafi'i. Ko hawni ko alaye fayida mo fulɓe jogii leƴƴi keewɗi ndaangani ɗum woni ndiirani wiide fulɓe koye mumen ngiri gila e endo haa e arab haa e farisiyankoɓe haa yimɓe heewɓe ƴewɗo arabeɓe jiɗi tabintinde wonde fulɓe jalti koye Ukbatu bnu Nafi'i. ɗum kala keɗiɗo ɗo henne mo ngannduɗaa kadi wonko faami yewtere nde mbaddunomi e arabeɓe ɗon ɗo Libya. Yewtere nde ne wanno fayida no feewi nde tawno eɓe jinno tabitinde wonde fulɓe jeeya koye arabeɓe tawi woni fandare nde ko so tawi woni Union Africane hono gotagu e dowlaji Afrique so sinama beele ɗemgal arab ngal ena wawi suɓede wiye ko ɗemgal ɓurgal yajde e nder Afrique. Firti ɗum ko darde maɓɓe ngam fodde fulɓe ɓe tabintina wonde fulɓe koye arab no ɓe pooɗiri hawsa en ɓe tabintini ɗumen wonde koye arab e leƴƴi goɗɗi ɗon noon ɓe mbaddi yewtere mawɗe no feewi